Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah e nelaɗo muɗum, en jetti jifnaɓe meɗen, en jetti sernaɓe meɗen. Mino wiya kala ko woni ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah. Eɗen calmina rendo ngo, eɗen jafno rendo ngo, goto fof goto e ɗo immori e ɗo wi'ete no yetta fof eɗen on mbiya bisimilla moɗon ɗo e nder ndi leydi Gambia. He dow inde tabital Pulaagu ngal Gambia. Eɗen calmina halifaɓe men mawɓe tawtoraɓe ɓe e ndeɗo noddore hande, noddore jam, noddore enɗam, noddore jokkere enɗam. Noddore famodiral noddande ɗo halifaɓe arɓe ɓe notade eɗen ɓe calmina no feewi fuɗɗora e koto am fari silla ka ha e koto am mayna nasara yette bari o en calmini kadi da Murtani naɓe no feewi ɗum woni Dawda Samba Diallo hoorejo tabital Pulaagu ngal Sénégal e hooreɓe wonɓe ɓe ɗo fof en calminiɓe goto fof inde mum e yettode muɗum. Eɗen calmina laamu Gambia wano Seeku Mbaalo mo ganduɗa mi kontata ɗum kami Seedy jeeyi to laamu Gambia ɓen koye nder tabital Pulaagu ngal Gambia ɓe tawa ko ɓiɓɓe Fulɓe Gambia te ɓe dari si ɓe naati e nder tabital Pulaagu ngal Gambia ɓe ɓortat magna laamu ɓe ndiña to ɓe jooɗoto koye jooɗorde tabital Pulaagu winde wonde ɓiɓɓe pullo e nder Gambia nden minen ɓe mbiya on jarama yo on gandune kala faɗo ngomin ɓorni si giyal yuwi min toon ko kamen ittata ngal ɗo ɗiɗo ɓe daɗaka hen nden eɗen ɓe calminira he inde President Republic of the Gambia Alhaji Adama Barrow eɗen ɗum calmina eɗen ɗum jetta eɗen ɗum jarna mi yiɗa rewtuɗo ɓe ndewnoɗo kono wotko heddi komi haalana on paamonin ɗo Seeku Mbaalo wattidori ɗo tabital Pulaagu ngal Gambia noddanani oɗo reño ɗo pour ñingde hay neɗɗo goto tabital Pulaagu ngal Gambia ko noddiri ko leñol ngol noddayo ngol argol noto ɗo e nder Gambia daro laara kala ɗo leñol ngol heɓi lurdal daro ɗon hawrindira lurdal ngal iwa ɗon jam arta hakkude mumen minen ko ɗum woni teppere amen nde noon gandon noko kosngal fof ngal min gimmi ma secrétaire général windu leedar mbo yaa ha e secrétaire général mbo international min mi yaata yaade mino ferguita keɗɗo mi yeeso mi jaɓata mino en renti no feewi ɓayɗi noon koye wiɗiya darimi mino en haala ko naɓi min ko Sierra Leone tabital Pulaagu international na hen tawa he miijo mumen yomin jaa min ndaara hono jam artirta he nder Sarlion ɓiɓɓe Sarlion wonɓe ɓe toon ɓe ngala e famodirde fof ɓe innora tabital Pulaagu hono ɗeɗo cenɗe ɗiɗi gonirta hunde wotere ɗum woni teppere amen nde Sierra Leone nde min jeeyi toon min jii hongal kosngal min ndewata jam heeɓo min mbawa foot jam o to nder Sierra Leone ma min garta in ha ɗo min nodda ɗo leyɗe fof ngara ɗo jewten ɗo pamodiren ɗo ɓe kota ɓe jaaɓe gona e jam minen ko jam min noddi yo en gone jam leñol ngol kala leydi wonde e nder Afrique minen cohli enen fof kala ɗo hooreɓe ɗiɗo goni no ɗum yaltirta gonen hoore wotere minen ko ɗum woni teppere amen jangini min ɗum holli min ɗum famni min ɗum ko hoorejo Gambia Alhaji Adama Barrow holli min ko hoɗo min ndewata ha min mbawa wat fulɓe leydi ɓe aduna ɓe fof konngol gotol ko nden teppere noon min gimmi nden minen calmina hoorejo tabital Pulaagu international hono sansi ɗiɗaɓo minen ɗum calmina minen ɗum jaara minen ɗum jetta no feewi minen ɗum kolla kala komin jaatane wo ko ɓantare mum min jaata ko darjinde mum min jaata ko tinnande ɗum jooɗorgal mum ngal min jaata ko ustata ɗum pour paamon ɗum nanon ɗum gandon ɗum kala komin jaata minen en jaada e miijo e hakkille needi e teddugal no min teddinirta sana si woni hoorejo tabital Pulaagu ngal Afrique ko min balla ɗum o wawa jooɗo Nigeria cate ɗe liggaki e leyɗele o memminaki goɗɗo memminaki nden fulɓe en jaata woto en goni humorde wotere en jawtata yeeso fulɓe ngare en ndaaren
ko en fotɓe yawtu yeeso kono mbiɗo mo dilla fof mbiyen o fotani dillu ko min foti dillu ala Gambia yo noddu si on kooti ononne yo won leydi noddundi wano ngo renndo Afrique ara toon ji'ondiren paamodiren gandodiren jiɗodiren ngowodiren mbawen heɓodiran enɗam kala mbo a anda a wawa ɗum heɓan enɗam kala mbo a anda a wawa ɗum heɓan yurmede kala mbo a anda a wawa ɗum yiɗ nden yo en noddat eɗen kawra en mbawen yiɗodir mbawen wowodir mbawen nafodir in nafa ɓiɓɓe men bimmi ngara keɓa ɗo ɓe jari ha tiiɗa Gambia ko ɗum noddi nodda ɗeɗo leyɗele kala ɗo min nani wiyama kawral ala ɗon ɓiɓɓe leydi ɓe ɓe lurdi min ɓorno paɗe amen he dow inde Horeejo Tabital Pulaagu enda national min jotto toon min jewtana ɗum toon ko wawa ko yewtoy min jewtana ɗum toon ha jaam arta e nder laamu muɗum ta lurɗe ɗo gonno fof kawral wonta ɗon e nder laamu muɗum ko ɗum woni noddore oɗo batu nden onon arɓe ɓe si on kooti kolle Samsi Seedy Deme e ho yimɓe mum nder Gambia kala nde min gimmi ko kosngal mum min gimmorta kala ko min mbaɗata yo andu kono heɓirta jam hono laamu mum yarata yeeso ko ɗum min jahata Seeku Mbaalo si on jeeyi Sidy Ndiaye kollon président Barrow minen ko ɗum woni kosngal amen jam no wonirta e nder Afrique laamiɓe ɓe mbawa dañ hay goto yiɗa laamu e nder leydi mum ɓe o laamiɓe ɓe mbare joni si tawi ina waɗa ko jam foti ɗaɓɓitede koko Sidy Ndiaye wi ko ɗo jam o wawa heɓoto lagde to ko en jooɗoto jewten mbatten kakkillaji men ɗi juɓɓiniren ɗi mi anda ko ɗum ɗo lomnoɗa ganda ko ɗum ɗo lomnomi itten ɗum gadden jam wona hakkude meɗen minen ko ɗum min lamdi te ko ɗum ne min jewtidi e Horeejo Gambia te ko ɗum ne o yiɗi te mo ɓorni faɗo mum jemma mum e ñalowma o yiya Afrique fof ta ko jam tan woni toon Sénégal e immima Sénégal so yeehi Bissau mbo he jam so yeehi Mauritanie mbo he jam so yeehi Mali mbo he jam aduna o fof ta kala ɗo jultodirɗen Allah e Tabital Pulaagu adda jam e nder ɗeɗo leyɗele minen Gambia ko ɗum min gimani pour noon paamon gandon ɓe mbi min mbaɗi mitin e tinani mi holla on aduna o fof noko min bindi leetar to secrétaire général laamiɗo Isa ko ɓuri jonte tati caggal min nanani jaabuye mum o haalani o wi'ani nden wota Tabital Pulaagu windere wi minen min tinnani ɓe gande noko min bindi secrétaire général leetar mi yahata leetam yahani to secrétaire général mi waɗata hen nden noon enen fulɓe komin noddiri on ɗo ndaaren ɓankare men no jaareten yeeso hono mbaɗeten jaaɗenen laamiɓe men ɓe si en lappama dogen keɓen ɗo mooliɗen kala lappeteɗo ala ɗo mooli si lappama tan Moussa Sabula ko miƴoto hen ngare ƴeewen si en keɓima songede hoɗo ɓuppotoɗen mbasen songe wala ɗo dañɗen ɗum si wona en jaadu e laamuji ɗi te minen min keeɓi ɗum min jii jamin min jii fandare en nden minen on ɗum jiɗani onon wonɓe caggal leydi onon ne mbawon no min mbayni kala ɗo immiɗon gonon teddugal ngonon e jaam on jiiɗo fof gila no naata toon ko police aɓe jiiɗon police aɓe keeɗi on yeeso ha jottiɗon ɗo ko jaam waɗi ɗum e yaadude e laamu liggodde e laamu nde fedde noon wona fedde politique minen ɗo wona ɗum mbiyon ko politique min jahata min jahali politique komin mbi goto fof goto kala ɗo welma ya toon Adama Barrow nde jooɗoto Tabital Pulaagu yaadani e Adama Barrow parti darnuɗo ɗum aɗani ɗum won laamɗo kono so laamima noon min ndewate mum min jaadate mum min gollidate mum min pooɗat ɗum min mbamma ɗum te min jippinta ɗum min gona he jaam min gandina on ne Sénégal ko ɗum min jiɗi toon Mauritanie ko ɗum min jeeyi toon he ɗe balɗe si Allah jaɓi minen darta laawol min immoto ɗo min jaat Guinée Conakry min darano jaam arirta e nder Guinée Conakry yo lesɗele goɗɗe so ɗon yawti honorable Seeku Mbaalo kala dañɗo kelifa sa hoytini kelifa ma bimmi sa woni kelifa teddintaki neɗɗo no dañi yo teddinde kelifa mum nden hooreɓe Tabital Pulaagu ɓe ganduɗa ko ɓen tinci Tabital Pulaagu ha Tabital Pulaagu yetti hande ɗo ɗo woni ɗo minen Gambia min mbi
minen ɓe jiɗi teddinde goto fof goto heɓa e darde muɗum nde o dari so funti ande ko oɗo wonno o hanke nder africa te hande ne ko kam woni ɗum e nder africa wota ɓe jiiye ɓe jiiye hanki ɓe mbasa yiyede hande ko miijo amen te ko darde amen nde min cohli darade te minen ɗum jaadi noon e hoorejo amen leydi o tembo hen yaadi tembo en jaaɓi o wi min ne konngol gotol kala mbo hoytini baaba mum si ɓiɗɗo mum ari o hoytinanma ta ko an awno awdi ndi nden noon minen jiɗi mawɓe men ɓe wono alpha amadou en wono kadir yaya en wono woɗɓe okken e teddungal mbaɗen e halifaji meɗen e nder tabital pulaagu ngal gam e africa ngal gandanɗa kala ɗo jumte e ɓi on dogene lees mumen ɓe jamira en ko nafata en ɓe jii hanki ɓe jii heccange ɓe jii hande enene mumen gondi e hande nden on ɗon ɓurma yi ɓurma faam mino yiɗi tawi woni leyɗele hooreɓe leyɗele ɓe jaaɓi min Seedy ko mbimi ko ndaren alpha amadou min miijam ko wi mbaɗen ɗum halifa général tabital pulaagu ngal afrique kadir yaya rewa hen ha ho debbo hono wiyete adam ba konare rewa hen he woɓɓe goto fof heɓa ceer muɗum hey ngare ɗaɓɓiten teddungal e jaam minen nde ko ɗum min noddiri on ɗo min noddirani on ɗo pour place goɗɗo ko min noddiri on ɗo ndaren no jaam wonirta e nder afrique frontiére aji meɗen ɗi joomiɓe men jawɗele ɓe hen dogna jawɗele mumen koɓe jakkortoke hen caɗele gonɗe ɗe hen Sékou Mbalo mboɗo Seedy Ndiaye mboɗo ko arta koye Gambia kala keɓɗo en caɗele Sénégal Guinée Bissau si on jottini min jottina ɗum min daara ko hono min mbaɗata ha jaam ara e joomiɓe jawɗele liggotoɓe jawɗele mumen ɗe e ɗi hakkude ɗi frontiére aji guila e jawdi yahori ha e marchandise aji ɓiɓɓe men fulɓe wonɓe e nder tabital pulaagu ha he woɗɓe noɓe keɓirta hen jaam ɗum woni ngoɗo noddago moɗon hande gandon ɗum jewtatɗo ne noon yo yewtu ko ɗum ɗo woni toɓɓe jewteteɗe ɗe ɗo hande ɗum min noddiri on ɓeydon min kakkillaji daronen ko feewi mbaɗenin ko fewani ko pewti noon min assalamu aleykum wa rahmatullah Horeejo Allah jarama machallah haalaka yooɗi yuɓɓi feewi kadi nanama famama yo Allah rokku en sagoji men e jonde men nde mbiɗa ni ko jaam jiiliɗen ko jaam nodduɗen pamodiral ɓiɓɓe fulɓe falde afrique naaɓe batu ngu noddi ɗum noon yo Allah rokku en ɗum yagori kadi so tawi ɓiɓɓe fulɓe joom hakkillaji en jooɗima jewtima dañ ko jiiɗi ko koye brique pal eyyi bandiraɓe eɗen ñagande boowal de eɗen jalta boowal yasma min ƴeften natal mbiyeten photo de famille ko enen kala haade mawɓe